هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد wa ala alihi wa ashabi tayyibin tahirin wa sallama tasliman katsiran daiman abadan ila yaumiddin. Haddatsana Musa ibn Isma'il at-Tabu Zaki, haddatsana Ibrahim ibn Sa'd al-Madani an ibn Shihabin Muhammad ibn Muslimin مسلم ابن عبيد الله ابن عبد الله ابن شهاب ابن مسلم ابن شهاب ابن عبد الله ابن حارث ابن أسهر ابن كلاب المدني عن أعرج القرشي المدني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال يقولون إن أبا هريرة يكثر الحديث والله الموئد ويقولون ما للمهاجرين والأنصار لا يحدثون مثل حديثه قال وإن إخوتي من المهاجرين كان يشغلهم الصفق بالأسواق وإن إخوتي من الأنصار كان يشغلهم عمل أموالهم وكنت امرأ مسكينا ألزم رسول الله صلى الله عليه وسلم على ملء بطني وأهبر حين يجيبون وأئي حين ينسون وقال النبي صلى الله عليه وسلم يوما لن يبسد أحد منكم ثوبه حتى أتبئ مقالتي هذه ثم يجمعه إلى صدره فينسى من مقالتي شيئا أبدا فبسطت نمرة ليس علي ثوب غيرها حتى قبل النبي صلى الله عليه وسلم مقالته ثم جمعتها إلى صدري فوالذي بعثه بالحق ما نسيت من مقالتي تلك إلى يومنا هذا فوالله لولا آيتان في كتاب الله ما حدثتكم شيئا أبدا رواه البخاري إمام بخاري باب صدقة الأنانية babu lo o wingol lo jangina hala wanginki sadaka den o wi wa qawlihi azza wa jalla alladhina yunfiquna amwalahum allamanti nyamno be jawle mabbe be ho a jawle mabbe pat jottakam na ho ander man sedda fa na ho a nder ko buri yidugo man ho a hokka fa
alladhina yunfiquna amwalahum hokko be jawle mabbe jawle man de fu be ho abbe hokka pat lutata ko seeda kambe Allah wol wanta aya do be wadi dum bil layli jemma wan nahari nyalomare be hokki jawdi man sadaka jemma be hokki gondi bo nyalomare wa sirran be hoyi wondi bo be hokki chudi dum wa alaniyatan be wangini be hokki der mari wato bukhari wi ila qawlihi falahum ajruhum ko falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun hoyi ko mari pat hokki sendi dum ha wakati jinai hoyi fere hokki nage jemma fere hokki nage fere hokki chodi dum fere bo hokki bangudum Allah wi wadobe banni do kam falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanuna marjari mabbe wodani be ha jomirawo mabbe na way malaike no katabe fa marjari man ha Allah di woni Allah hokkatabe den bo wakati duniyaru pathul torta himbe paduna ta der kultorol kambe be wala der kultorol man la khawfun alayhim kulul waladu mabbe wala hum yahzanuna be sunatako be hulata be hultortako wakati be hultorta no hunde hulnori fu kambe kambe yata kulni dum den wala hum yahzanuna bo duniyaru paddo suni suno man kambe hewdata be maccu be suna modi be tafsiru wi aya do kajippi do ha wato sayidina ali dinaru je nay tan o mari bawo be yeso ko hoy wore hokki jemma wore hokki nyaloma wore o suudi hokki wore bo wangini ko moy andi do sadaka on hokki annabi jo wi ko adi awadi banni do tan amari a hoydu num pat a hokki o wi ngam mi wajibina alkawal gal Allah hoyi do kalam hoy jawdi mu hokki fi sabilillahi fu mi ni mi wajibina alkawal ma na allahi falahum ajruhum inda rabbihim to o wi o yidi o wajibina marjari man wo be wi a aya do do sayyidina abubakar ka jippi jawdi ma ko wakati man di fu mari dum dinaru dubu arba'in hoy dubu dinaru dubu sappo hokki jemma fi sabilillahi olori hoy dubu sappo hokki nange olori hoy dubu sappo o suudi hokki o nyukkini wala mo andi olori hoy dubu sappo lutti man bo wangini o hokki sai aya jippi mangtimo dinaru fa wore tan jotta do habana dubu 80 dubu 80 de dubu 40 wai na hande dubu wada ko dubu 70 ni dubu 70 dubu 70 de dubu 40 do million di noy on do se calculer do go ngandi ji man acci hugo se ko calculer to ji wadi to do tapane en lisafi lara million di noy on anto adoya cede do mere wala ko huwani Allah wadani ma dalila go dotti dubu sappo sahima ko asori hunde ma on a nyami riba riba a hebi do ma ha foti be dada sede allawi a ho ander man a hokka sadaka fa gagori ma do yabato a hokki dum timman nanu ko kalali do boata anto ho go der ko amari on a hokka salori kambe boko be mari man pabbe oftata be hokka ngambe andi ha be ata be tawta larufa o wi ila qawlihi hayo ki kongol jomirawo wala hum yahzanuna wato sahabo en do annabi jo umri sadaka o wi Allah wi on hokka sadakaji no be wadi ndi annabi jo umri be man do tunde be wi ulama warasatul anbiya'i modi be ronti annabo en na dinaru be dirhamu be ronti andal be hutinirgo be andal
na kan yo modi be ronti ha annabo en manna to modi be bodo do mabbe be hewtina be hewtini jotta se el lara annabi jonde umri sahabo en da ko allawi be hokka sadaka gam no be wadi be wadi ba en wadi man be jodi be yube walana ayinde annabi jo umri o wi da ko allawi hokke sadaka be wala se ummi nasilube tan wadi kada butugo marbe bo se hoi ko mari man hokki goddo hoi der ko mardo reeta hokki goddo bo hoi dum pat hokki goddo bo hoi sulusu majum hokki be wala bo dilli yei dabbuti cede man wari hokki to enen bo ni on handi en wonande goddo nani fablu sadaka banno en jangata jotta do o nani sahabo en be wala do no wadi yei dabbiti wari hokki be mari bo ho inder ko mari man hokki an bo toy hujjama a wiata wala do jodi aw kata man do ambo be en ayaksi kadi wala ubba tumnu mas'udin kangol abu mas'udin ko laru abdullah ibn mas'udin no foti o salaini darnde ma to umar jodi to wari o dari ko misayna umar se o fota be umar kal famdi nda famdugo darnde nda famdugo terde ndiyam bo fahin famdi haburi sembe amma ha hala andal be hotnirgo be andal be hala yogo dabbi tawara hokka sadaka do kanu asembi diri patto akile o burete ngamande o umri be wala do kase dabbi tan wari hokki be mari bo hoyi hokki nane madum didi tan wala tati wala be fere jodi wi mi non kamin wala nay enen gabani to be wolwi hala sadaka ni se wi a enen ka en wala se tasbir li tan ayya ni fortol tasbir gol kam tasbir gol ma mere on haybi gol na asodi on na to lor hawtu le fahin bana je tasbir gol ambo na hok hok ka fi sabilillah wala wala do jo dabbitata ko en wi sadaka do dum jalbu on allahumma ahadi en yottay hadisol man ko mumfikan khalafan goto bo wi allahumma adi mumsikan talafan malaika en do kala ne weti patbe jippan daga asama be dido kugal mabbe kambe kam na windugo bar jariji wato jiabe allah fa a kude mabbe be dido fu goto kam do bamti jungo do torana allah am kala mo ho ata jawdi mudum hokka ngam maada hokka sadaka pat Allah am bawa hokki mo barjari sappo loru hokku mo ko majjini man sappo fayna duniyaru o bo do wedi jungom do wi allahumma adi mumsikan talafan Allah am kala be hokkata ko do bo Allah hokku be wato tilfere jawdi talafan do jawdi man wala ko wadi be mari o kay sadaka o nyama di do wal lora bawo bawo tan kala ni o memi fu bawo tan o wi o andano jodi ma ko do wadanta min ka ginnol na lahara ne yamle modi be ginnol on ho atanina fero wi o mabbi ha kesu o mabbi do tayndi usti fero wi ha sef do yo o do yito ton o mabbi do tay usti eh na wato do sigi o kay on wadi to o ho ino hokki ni o ya no o hefte tan on di dilirta malaika do arti doyi Allah usta jawdi ma ko ni tokka lorugo bawo bawo ko tani lorugo na ha kes do ka ko ha hunde do yo so joddini ko der redu ma ko jo indi ustad to do on kude malaika en man jemma benage to be jippi hande do be wala wadugo banni ha jango jango bo fayin be jippa be wala wadugo banni fayin ha jango to be nyalli wadugo banni be jengi be hoti jango e lora be jippa to ngaman ayay okko sadaka kam to hokki sadaka man do dum jalbo na makona malaika jo do anan mo Allah lora lutina na mako hokki man do ta hokki nera dari to otori Allah wada ambo heba nera dubu jalbu ma pindi wa ta hokki ujunere go se o do anan ma dubu sappo dum jalbo se hutinir go tan salori hakkin dabareji ma goddo atawa jibaji man pa wala ko dume den o nyaman o yaran fa to kile hanya lo mare de tati ma o nyamata
amma waro kusadaka wabi akauka wala daga odo mari watu nyamdu juman o mofti daga odo mari to padi o mofta na injangi sahabu ndo mofta on hokka sadaka manna o mofta ba o mofti to o sodi nyamdu man do o mofta bole o hokka sadaka man Abdullah ibn Abbas wi wato ha aya ka en tammi jango jotta do o wi babu sadaqati sirri babu longo lo jangina hokkugo sadaka cuudi dum wala mo andi wa qala Abu Hurairah radiyallahu anhu ani nabi sallallahu alaihi wasallama Abu Hurairah wi wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma sana'at yaminuhu hari wa do kan ni sadaka man unyukki ni on ha nano mako anda ko nyamo mako ki kanjum do modi be wi dum kuje didi on aho atasadaka ma ahokka ahokira nyamo nano andata didi yahugo tati ko ngam gotel ka do der do man kanjum wadi be wiata didi ko awada ni tan alimai anokka alina nano ma anda ko nyamo ki ko ma bo aha ma anni asodan hunde on ha goddo no cede mare o wi ma kaza o sorata hunde mako dari biar temere joy on o sorata si a itti dubu alini mo o chanjo lini ma wi a accu ase ha bernde makam temere joy de a hokki moro dum sadaka on jota nano mamay andi ko a hokki do nande ha bernde ma on anumi dum anda ko ma bo aa annabi jo wi rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu do annabi jo wi to awawan ayidi fa to ayidi a heba bar jari dunde ta awawan wadugo non man do a hokka de de mo woni hawtudu ma nyamru do gondo hawtudu ma narru kata anda mo hokki gondo hawtudu nyam ko hokki gondo hawtudu nyamru to awawan hokkugo goddo gondo hawtudu ma nyamru do gondo hanano andata ko a hokki mo ni hokkumo awadi ni tan alini mo woni hawtudu narru o anda ko a hokki o do manai to kanjon a hoya hokki sadaka be nyamu man nano anda ko a hokki nanano manon anda gondo hanano anda ko a hokki gondo ha nyamu ayi do ka sirri do ka sai accountji a joda tanta a winda inde ma a ho a wato ko million gotel a tappa a yerba na kan yon fiata pangdo amma irum anana alad mai kerereng en do ka fu dum sale dari biar man ho lata ceto anani wa mai dimbi hajiba ma gir do ka fiande satu de on to aho a account do to a hebi sai a yerba jotta kam ha to on fi sabilillah to a wat sadaqatun jariya mai woni a yidi rufugo jari ma sai a dabbita account jangirde a windata inde ma a yerba be dabbita da wala nomba wala inde accu be anda moy hokki ko be yetta mo wala now dum bana do rena itawa dum hato man ba yo wa ya tawa dum hato wato nyukkini inde mako nyukkini nomba wala ko dume wala so o yerbi tan taw rena seto lewru wati nayi account jangire do ka seto lewru wati on ko to kam go taw rena seto lewru man wati daga aran lewru ni ho atan ngam kuje je nyeta do patte do watta ha lewru do seto anani dubuje noy majjata to ngam man baw en wari en hebiti bo do me on hannun jari men en rufi jari men der jangirde man na ko en rufai to se goddo gasna wadi do man to ayi sadaka to sirri o nyukkina man do to o yerbi do man fu o nyukkini to kana ayi den fi sabilillah sadaka je to a hokki gote do hokke sappo do kam irum sadaka je en sendata do amma irum je fi sabilillah ho a wadan gam a hebitina jangirde to kanyun ga sali daga sappo daga temere je didi fuddi wadugo do mar jari man
kanyum o wi o nyukkini ni ha nano mako anda ko nyamo mako huwi wa qawlihi e kongol jomirawo o wi in tubdu sadaqati fani imma hiya toni on wangili sadakaji do on hokki ma dalla wangingo sadaka alla mangti wangino be hokka man ma amma alla yu in tukfuha wa tutu hal fuqaraa fa huwa khairul lakum al aya enoyto on nyukkini on hokki kai alla we kanyum buri wangingo hokka man buri mar gombar jari abdullah ibn abbas wi sadaka ji manane ma didi wodi sadaka farilla to yadum zakka to bo sadaka nonnon na farilla to jotta dum pat dum wari dum sadaka je farilla be sadaka na farilla pat wari hauti ha aya do man sadaka farilla zakka ma to a itti kanyum ka awangi na on ko moy anda aiti zakka ahokka kanyum buri marugo bar jari di asuda to awangini zakama a hokki o do bo nyukkini hokki to an mo wangini do zakama do wato Abdullah ibn Abbas wi Allah sawana e mambar jari masudi mai no gas e joy to be hokkay no mo kango dubure an se be hokke mbar jari man dubuno gas e joy zakka ma kono ittifa o wangini o hokki o bo suudi hokki to mo wangini zakka do mbar jari ma ko soyi mo nyukkini man do darajaji showino gas e joy laaru o wangini o do mari mbar jari o suudi o do mari mbar jari kam amma ne je farilla ni mo wangini buri mo mbar jari to sadaka je non non na je farilla bo kanjum bo goddo nyukkina on hokka rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha kanyum bo onyukkina o hokka o do o nyukkini sadaka mako o hokki o bo wangini to mo nyukkini hokki do o do mari bar jari mo wangini man do 70 chapan e jeni di bar jari mako be so wantam sadaka non non na zakafa to o wangini o hokki o do mari bar jari amma o do de nyukkini hokki se be so ana mo bar jari 70 be hokkam kanyon fa akfaha o suudi man do to wangingo hokka man do be wi aya ka do bo ka jippi fahin do sayidina Abubakar be Umar annabi do de umri sadaka man se sayidina Umar wi Al-yawma asbiqu Aba Bakr. Hande kam o wi o dalan Sayyidina Abubakar. Daga nyende o silmi Sayyidina Umar man do. Daga nyende o silmi o ciki julbe duniyaru worbe chapan e nayo banda robe. Ngam wobbe wi wodi robe dido do yeso mako. Wobbe wi wadi robe nayo do yeso mako. Ndotti en on o ciki ni 40 ndotti en. To daga nyande man do o sede o dasa o lorna ba o sala o dasa o lorna ba o sala himma ha o yotti hakkune mako be annabi yo ka sayna o bakar tan kanyuma o do habda o habda fodu go dum foda taako o habda dasu go dum dasa taako ha annabi yo umri sadaka o wi al yawma asbiqu Aba Bakr hande kam o wi o dada sayna o bakar in sabaqtuhu yawman o wi o meday dadugo sayyidina Abubakar amma hande sa asbiqu Aba Bakr in sabaqtuhu yawman ko da meday dadugo mo nyalo mare ni hande kam mi dadan mo ko o wadi o wi fajitu bi nisfi mali se o ho injawdi ma ko re tamari o sendi chaka o o yarani annabi jo wi da sadaka annabi jo wi ma abqaita li ahlika ko alutani himbe ma o wi mislahu ya rasulullah bana ko mi waddi do kanyum mi attani be fa ata Abu Bakr bi kulli ma indahu na onani ko sayyidina Umar wi fa na onani way Umar do wi hande dadan mo mere dadugo mo nanai la Umar ka wi dum ha sare mo hande kam
midadan Sayyidina Abu Bakar o taski ho injaw di mako yari o do reena Sayyidina Abu Bakar bo wurti daga sare dum do wara de wari se bofti ko mari pat waddi o wi ya Rasulullah min bondaje am annabi jo wi ma abqaitahu li ahlika am boko alutan himbe ma qala Abu Bakr abqaitu lahumullah wa rasulahu abqaitu lahumullah wa rasulahu minka mi accani be Allah be nulalo kanyum mi accani sare am wane be do sali nde Umar yidum o do jodi nane mande o hokki reta mako do jodi o wi o do reena Sayyidina Abu Bakar man wara hande kam mi do yeso mako nde Abu Bakar bofti ko mari wari wi o accani himbe mako Allah be annabijo fa baka Umar Umar se woyi ha jodi man o woyi o woyi o woyi ha heimo nde o bangti hore o wi bi nafsi anta wa ahli anta binafsi anta wa ahli anta mastabagna baba khairin qaddu illa sabaqtana o wi mi sotora kema yonki am an Abu Bakrin mi sotora kema yonki am mi sotora kema himbe am kalande annabijo mabbiti dammugal mo sabaga dado tergo pat to mi wari min fondi be ma se dada amin daga hande mi dada min kam fodo tirgo be ma way mi dade o wi daga hande kanyum bo walli mi wadi saranda wallini hore to jotta hado Sayyidina Umar wangini ko mari pat o bofti ko mari pat bangudum wari hokki ayi wa en tobdu sadagati go wari ko to on wangini sadakaaji modon fani mahia Sayyidina Abu Bakar ma wangini ko mari pat o bofti ko mari pat o wari o hokki dum annabijo bangudum ko moy do yiya to sai Allah jippini aya manti kude mabbe man be wangini kam amma madalla wangingo man ma pato sadaka kam goddo do mari barjari didi to a wangini a hokki ma a do mari barjari to a sudi a hokki bo a buri mo wangini man kadi bo Anas tilli hadise wol o wi ha hadisol mako man gala gala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama falamma khalaqa Allahu al-arba ja'ala tamidu fa khalaqa Allahu al-jibala fa qala biha 'alayha fasagarat wato annabi jo wi daraja bi adamajo to acce hokkugo sadaka do ba o do hokka sadaka daraja ma ko do bedda ha Allah o do hokka do bedda o do hokka do bedda ha o yaha o hokka sadaka man hokka nyebe hokkira nyamo mako gondo nano mako anda to daraja mako do bedda ha o yaw bura kala ko Allah tagi fu daraja o bofta barjari majum dum pat majum to o hokki o hokki o hokki ha o yeyi o hokki sadaka o hokkiri nyamo mako nano anda ko hokki to wakkati man ka ha ko Allah tagi ka pat o bofti barjari mum pat o lowi ajiba mako ngam o wi ha hadise wonno al annabi jo wi Allah de tagi leddi ja'ala tamidu leddi go sendi wadi ka hor hor tugo ndi do dimbi dimbina ndi de itayi wakati o tagandi man o weddi do wala leggal wala hosere wala sare kairi man tan do forti jak ha kerol duniyaru sendi sali de utugo leddi man ndi do dimbi dimbina ndi do hor horta fakala gallahul jibala fagala biha alaiha fastagarrat se Allah tagi koseje ande o tagi koseje go fagala biha se o sappi koseje go alaiha ande o tagi koseje o timmini se o sappi de leddi o wi de wara de disa leddi mat fagala biha o sappi de leddi go fastagarrande koseje wari disi do leddi go sendi de iti tan di wadi tip ni acci dimbugo jotta ka kusa wari fedindi kap wani dimbi to fagalatil malaika ajibatil malaikatu min shiddatil jibali malaika en se haydini igbe saatu go ko seje do leddi do nondi weitiri ni nondi fortiri ni wal hakerol dunya arfa Allah se wadi ko seje wari jogindi kap ko dimbugo ni fotay
malaika en haydini sembe ko sejego ndebe haydini fagalu ya rabbi hal min khalqika shay'un ashaddu min aljibali fagala na'am alhadidu fagalu ya rabbi hal min khalqika shay'un ashaddu min alhadidi qala na'am annar fagalu ya rabbi hal min khalqika shay'un ashaddu min an-nari qala na'am al-ma'u fagalu ya rabbi hal min khalqika shay'un ashaddu min al-ma'i qala na'am ar-rihu fagalu ya rabbi hal min khalqika shay'un ashaddu min ar-rihi qala na'am ibnu adam tasaddaqa bi sadaqatin bi yaminihi fa akhfaha bi yaminihi yukfiha min shimalihi malaika inde haydini sem wato sembe ko seje be wi allah useni jotta hander taklema wodi ko burata ko seje do sembe allah wi e wodi jamde buran ko seje do sembe malaika en se wi to allah jotta hander ko tagi do wodi ko burata jamde do sembe allah wi e hite buray jamde do sembe ko seje ma ayi wari disi leddi hadini maunitago ko seje go se mauniti wi ha ay leddi no mauniri ni laare min hadi dum dimbugo allah se taggi jamde go wari pusi tapaje go haare non de mauniri futonde fotti be jamde ni le pusi jamde go se mauniti wi kai irum tapaje ka wato ka tapaje don no mauniri ni no satiri ni min wari min pusi dum allah se taggi hite njamdi bo se hite wari bolu ni njamdi go hite wi min on jotta ka woni mawdo wato hite mauniti se allah tagi ndiyam ndiyam wari nyifi hite go ndiyam mauniti se allah tagi hendu jotta nar geol nar ginta en ya dule hauta ade dule man hauta ndiyam toban do dule man do sawi ndiyam de do dilla haade haade hauta wakati de hauti de timmini si allah yofta hen wara fi adule gondi am sey sangida enen bo se en sey seta kadi ase dule on forti be ko burata dum sembe kany waden hebi ndiyam man hendu sewi ay ku jaji do pad mi burandi allah wi a sey tagi bi adama wara wada ko salorta hendu man ko salorta hendu allah wi bi adama do tagi bi adama kanko woni bi adama wi wa ana sayyidu min woni jagordo kujeji do di fumaji amma gorko mu allah tagata bi adama jo burdo tagle do paddo annabi jo wi man tasaddaga bi yaminihi yukfiha an shimalihi fa nakala godo fu burata di semo hoyi sadaka hokkiri be nyamu moni anano andako hokki kanko buri di do man di fu bi adama ne mauniti wi min bo min woni jagordo kujeji do pat si allah tagi do ngol tan si atawa be daraja mako be teddungal mako daano mabbita hunduko wada hangin bubi do nasta der hunduko go wakude do jutini bubi wala ko daraja timmi do ngol wari jali dum walleni da bi adama jomu dabareji go da dum wali ande kam dani anda ko woni limse wala banduma ko do dani do sey do ngol yotti non man do yidi bo wi bi adama be dabareji mudum pat hande mi walleni dum do ngol go mawni di sey allah tagi nyaaw o bi hanki do mi dana isa o lanai bandu do nawa nyaaw wari naati mo mi dana isa hanki do wallahi mi bay mi dani sa nange bo wane dani to nyaaw se mauniti se allah tagi jotaka waade kadi jotaka kae faji mare no bandu may nawirta patto baddi lugo do se wada dama kare boto de wari do wala ko wanni ne be hala nyaaw se o akin wato holna go mare fa se nyaaw do man wada dama sam gam na dama wala ma ko bo amma dama mayo tan de ne warantan buri heddi samna
ko may de man sen de mawniti de wi ku jaji lo pat mi woni jago romaji Allah wi wala aybe ambo seto dargal dari mi waddan ko buratama hakko ne hite be aljanna do goddo tammi malaika jo ko annabi aya tammi hirsugo ma to nan bo wodi ko buratama don to gamman bi adama jo mu Allah burni do ku jaji do pat mo ho ata sadaka hokira be nyamo mako nano mako andako to gamman en ti sey en ti da Allah wawnu en to wadi ha bernde mu do yidi bo Allah wadana dum lawal no wadi ramat den en jangi hadisul annabi jo wi itagun nara walaw bi shaqqi tamratin walaw bi shaqqi tamratin ko reta dibinore fa ko hokkata man do goddo fere duddum man Allah hokkimo goddo fere bo sedda Allah hokkimo to gamman mu Allah hokki duddum be sedda fu ko moy fodde no Allah hokkimo hokkitirta mo sedda ma be wi'e mo ta hokka gam sedda ho ander ko mari sedda man do hokka mo mari duddum bo ho aduddum man hokka se atawa mo sedda goddo hokka se ngado bedda ngado bedda Allah wawnu en en itta kalimol wala wala do kam ha meden Bukhari wi babun idza tasaddaqa ala ganiyin wa huwa la ya'lamu sadaka man do wodi be hokkata se o hoi sadaka mako ha o ya o hokka so yo hokke jeniti do anda o anda sadaka mako man wadi na ko wadai Bukhari wi haddathana Abu al-Yamani hakamun nafin al-Himsi akhbarana Shu'aibun Shu'aib ibn Abi Hamza al-Himsi haddathana Abu Zinadi Abdullah ibn Zakwana al-Qurashi al-Madani anil Araj Abdurrahman wa tuhu Abdurrahman ibn Hurmuza al-Qurashi al-Madani ujabi hadith al-Abi Hurairah ad-Dawsi al-Yamani radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qala rajulun annabi jowi gorko goddo fere wi la atasaddaq annabi sadaqatin fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi sariqin rajulun do min bani israila o wi o hokkan sadaka de onani bar jari sadaka hokko be sadaka o ho injodi ma go wi kanko bo hande o do a hokka sadaka de o hoyi sadaka go se o hoyi sadaka ma go o yehi o wallini o hokki sadaka man fi yadi sariqin se o hokki gujjo fa asbahu yatahaddathuna bani israilin ko ngo se be weti be do yewta be wi to suddiga ala sariqin yota ka duniya ru mandu wonni do timmi yota ka warti wuybe be hokkata sadaka hanki goddo bo hoyi sadaka mi hokki gujjo be wadi ka yewtugo kambe wato ha bani israilin ko ndo goddo to hoyi sadaka do se hokka mardo haaje tan to hokkai mardo haaje ni sadaka mako man wala wadai o bonde huni hokkan sadaka o hoyi sadaka man o anda ase gujjo no hokki o tammo wato heni do hokkego amma jotta ko gujjo man gujjo talakajo njeno talakajo ta hokki be sadaka sadaka man wadi wadi o don de o wallini sadaka man hokki gujjo be wi gujjo hokka ma sadaka fa qala allahumma lakal hamdu ye tore wodani ma allah ala sarigi gujjo mai funa an mari mona to ye tore wodani allah o yetti allah tan amma o wi o do fu ita fay hokka sadaka man o do wi la ta saddaq annabi sadaqatin o lori o wi o huni o wi hokka sadaka fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi zaniya Ulori o ho isa daka go hauti o mofti sede uli o ho isa daka man nde o ho imo o forti ni debo no forti se o ho ki debo man ase debo kanjeno karu ajo ho ki fa asba hu ya taadda suna to sudi gal leila ala dhania hangi bo fain yota kam himbe ka achi o kugo sadaka warti njeno betabe o kata fagala se o wi allahumma lakal hamdu ala dhania allah am yettore wodani ma do jeno jeno man ma an mari mu allah ko yetti allah o lori o fuditi o wi o hokkan sadaka fain
لا تصدقن بصدقة فخرج بصدقته فوضعها في يد غني ولدي هو فين هو كي جاني تي دو فين او اندا سيد ويجو ناني بيدو يودا هيمبه دينغي وي جو جوتا كام سي ماربه جاودي تات بي هوكاتا بيدو هيبتينا هيوندي تان بي هوكاتا كوندي هيوندي تان بي هيبتينتا باديكا يوتو كو باني فاي او ناني فاصبحوا يتحدثون تصدق سكا مالانغاني دو جاني تي دو فقال سيوبي اللهم لك الحمد ان يتوري ودني على سارقين دو جوجو وعلى زانيا يتوري ودني ما دون جينو وعلى انغانين يتوري ودني ما دو جاني تي دو كان قو عبد فرد باولي ماكو سوبي دو هولي نفو ويا هوك ها ها ناي so satyo yetti allah tan o wi allah han mari bedo be fu min kam yokki eto olori o fu ido hokki gujjo fayin so o munyi tan o yetti ni allah be maju to fa utiya se o warana fi manami jemmande o wali se o hoydi ayi koydol man do to goddo hoyda koydol bongol do koydi man en wino tati wodi ruya wodi hulumo wodi ruboya nafsiya ruboya kama hoyda koydol bongol to a hebi jus u gotel hander jus u annabanka ko chapane nay e gelde ado badita kenan loti chapane nay e alola fayna heba ado badita to do koydol bongol a hoydi ko be hoydani mafu hoyda yi annabijo ayi sahabo en ayi modibe ayi nange ayi lewru a hoyda irum maji koy di boddi to je duniya bo a hoyda sare wonde en goddo wato hokkima cede kangeri do ngam cede men do sa e fere fasaru e man do ya warta kanyu ngadu masibo irum neraji men do kanyu ngam dum do sakadi di do larana mo hoydi man si a hefta no a fasirta na ko mo hoyda cede soke kabbe kabbe do heba kabbe man to akile to hoydi ko hebi kabbe do jangu ngab bujo no o hebata ndikato hoydi o nda shadda o do inder shadda ma na jota kanjum ga idu do goddo hoydi o yi nda bu e ko shadda ko bu e non non o wari o lofiti der man to do irum cede o hebata jalbu ma ko noti on en fasiri no goddo ne hoy to hoydi o yaabi nayi asaudatu en jangino ha ko sali asawere sali de saudatu hoydi o do be gori ko sakranu o hoydi annabi wari yaabi dande mako kanyo gori ko wi lalle o mayan annabi yo tamiti o gomo to koydo lo ta goddo bo hoydo o yaabi dande goddo dande debbo goddo fa o wi kanko bo o do rena o te an debbo man a to ka dum amrun ilahi un sadiru anil wahyi amma an bo hoyda yaabi daande debbo goddo kam do kana wadu siru tan ta wolu an ka sey hitu goma ay wane wolu iru maji do to koydi labdi do kanyi be wadi ruya ko a hoyda ko be hoyda nama hulu mo bo koydi shedanu a hoyda do haba be goddo o lukki ma do'i a lukki mo do'i ko no doggida o fartima ha o hori ma sare anasti ko o jogi kafahi ko o jogi saddere ko o jogi bindigaru ankani irum farta farta dampa dampa fiya fiya do to ka do hoydi irum maji do si a umma a molta sheidanu a tuta ha wutudu a waliri man do tati a doa Allah rena ma sharrum koydol ma do a walita wala wutudu do yato to do kam be bodi Allah koydi a hoydi be wala ko wattama amma sey to awadi banni man fa a molta a tuta a doa na a hoyda banni tan a umma do mo ado sulma jorgol a sulma sulma ado jodi a wulto de den chaka chakleso a sapta a jippa wala ko awadi wultori na sey sulma jorgol sulma fuddita sulma fuddita baba na medu ko doydi haggite mum go to ado sulma jorgol man do ado molta ado doa Allah rene sharru magol ruya nafsiya bo hunde fere to a nyallinu mo gonde ni jemma hoydi de to a
nyalli ado numa hunde jemmato a hoyde ne tawado do kander lisafi do ka wala hoyde sam irum ayi a jami debbo a yari goroje a jami jemma si awali a hoyde be hadima debbo ma na anyalli ado numa molna a heban na a hebata a heban na a hebata si anumi a hoyde a hebata to do ka se adara da bita mallume ma boddo be heba be jangana ma wazayyan na halin nazirina lo boddum se atawa be yarnay ma luwal man to ni wa utiya do warana ma hakoydon on fi manami hakoydol mako se o hoydi faqila lahu wi amamo amma sadaqatuka ala sariqin sadaka ma ahoki gujjoro fala allahu an yasta'if an sarigati badema kanko onanta no accangwe kama ko man ngamman sadaka ahoki gujjoro dalila sadaka ahoki modo o accangwe kama ko man o wi ase kanko do fuimbe do falimo o wi on bonon da do do wali bonnana himbe duniya pat ande o gujjo nen hande ha sadaka fu be hokki am ase min do himbe do yi ayam be teddungal so accangwe kama tan aye sadaka ma hogo nafina to kanju wadi sharia wi gujjo talakajo a hokkay dum sadaka ngam to a hokki moro kujeji damo numata wada mo bakan ko do kam himbe ha fotti be mako fu baran mo tan ase himbe do teddina mo do yidimo to ngam may kango bo daga ando ya fi guy kama o fasi o acci guy kama ayi anafi mo wa amma zaniya amma jeno fala allah ba de mano kango antasta ifa onanta alzina ha wacha nan jeno mako sadaka auki jeno o do bo baldema kanko bo o accan jenu ngam dalila sadaka man to andi be hokkan mo sadaka nane ma fere do wala on watta be yabe wala dum man to andi o heban sadaka do accan jenu man bo wa amal ganiyo amma jeni tido mo a hokki fala allah badema no kanko ya atabiru o taskita fayunfiku o nyamna mimma adahu allah ko allah hokki mo agu joma acci ngui kam jeno ma ngam sadaka o acci jenu mako jenji do bonde be hokki mo sadaka kanko ma o wi ase kanko ma o wi mi buran o do jawdi nden o ho a wara o hokkayam to kanko ma se o do ma lattani mo wazu daga nyende o hebbo o hokki mo sadaka man kanko ma se on asti hokkugo sadaka onafi be pan mabbe bukhari wi babun idza tasaddaqa ala ibnihi wa wala yashuru sadaka on o yokibi ko o anda sadaka man wadina ko wadai bukhari yaddasana muhammad ibn yusuf al-firyabi haddasana isra'il ibn yunus haddasana abu juwayriyah wa tuhidal ibn khifafin ko al-harami tasghiru jariya on do Owi anna ma'anamna Yazida radiyallahu anhu ma'anu haddasahu yautimo Abu Juwayriya manno ma'anu wi bayatu rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama ana min wa abi e babam wa jaddi e mama kanko ma'anu be baba mako Yazidu be mama mako akna sumnu habibin Yazidu manonde ummi o yahan o silma o bofti dikko e mako be robe mako pat o yo silmi o katel be pat be silmi o katel gotel se debbo mako goto tan sali silmu ko man de be silmi wa khataba alayya manubi annabi yo muyani mo debbo fa ankahani o teni am debbo man manubi wa khasamtu mi jokkiri ilayhi fagu annabi sallallahu alaihi wasallama mana o jokkiri be bawo mako o yehi wulli baba ha annabijo wa kana abi malwi baba amlatake yazidu betedo yazidu do akhraja o wurtini dananira yatasaddaqo lo sakira biha be maje o silmi be bikkoy mako be robe mako pat wafotiri onani annabijo do wiya ndambar jari kala mo hokki sadaka fu sadaka man usuda
yazidu kampondo onumi no watta osuda sadaka mako do heba barjari annabi jo wido se o ho injawdi mako man pado yo hokki goddo fere o wi kanyum on ya hokka hokka na mo sadaka man do funa ayo nyukkini man himbe andamo ki fa wada'aha inda rajulin fil masjid o tawi goddo ha der julurde o hokki dum jawdi mako wi hokka na mo sadaka ay sadaka ka buri a hokka be jungo makam amma ta hokke goddo hokka na mabo wadi hokka be jungo do kanyu buri amma ta wari a hokki do ka sai dabita liman en kadi go yotta ko zakka zakka do to bofti dabita liman en non hokka e be senda zakka ma amma to be habata fa to liman wari darni habre be ladan be nae bi bodo bo be diwa be hokka be fere kango do ho is sadaka ma ko man se o yi hande julude hokki goddo wi hokkana mo fajitu manugo na bawo ma ko hoy dinaruje tede dudde e hokki goddo kango bo se o tartini o yona sedde julude o tay dokkado go o be hokki jawdi senda sadaka man do fa akastuha o be wi hokka sadaka o wi e to mi moy mardo haaje hokkam se o hokki modan manu hoti sare baba ma go yazidu sey yo do jogi cede dudde to a hebi de o bi a sadaka ya ya julur do mi yemi jabi pato modi bon manu amana urzuka fa modi bo manu o modi bojo baba de e hokki sadaka o tartu o jabi sadaka e pato hoti o do wada tasarrufuji mako tan baba jami mo wi e ko ayari a julure do kanyon baba se turti tan wi mo wadata fa akastu wa fa ataituhu biha fa qala se baba ma ko wallahi ma iyyaka aratu na an mi do ko go sadaka do wallahi na an fa qasamtuhu o wi o jattan jawdi go ma no wi se mi jokkiri e mako ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam so o wulli baba ma ko annabi jotan fagala de o yeyo wadani annabi jo bayani danu o jabiri jo diman fagala si annabi jo wi la kama na waita ya yazidu an kana bar jari ayidina to bar jari ayidiman do allah hokki ma bar jari man ta faru ala cede walakama akasta ya manu an bo modi bo manu ko hoydo wadi be dede baba ma yidi barjari allah hokkay barjari ambo amardo haaje ho jawdi jamala dimi to jotta haado hadiso lo waddi kujeji dama jotta dingelon o yaha o wulla baba ma ko kam do ka don der wato o guguna do be fasire do o luti baba ma ko man onna don der do tan go saaro na ko wala o be fere wi tunde yogo wulla mo dow hakke to kato yari mo wulli mo dow hakke o lutay saro be wiata ko mo gugu o lutay saro amma to na dow hakke non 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 tan to do ka be wiay mo do der luti be saro to kato na o yawi law o tobi sey hite kadi hadiso lo jangini en to dow hakke bingel yahan wulla baba man den hadiso do lori jangini en bingel foti jaba sadaka ha baba mudum fahin sadaka ka farilla na ko kala sadaka fu to sadaka farilla ba zakka wajtamal wattafaqa al ulama o modi be duniya pat foti bingel jaba ta zakka baba wala no jabira sebe shardi di imam shafi waddata shafi ibi bingel foti jaba zakka baba mako goni ongazi okonowo ko ongarimu nyamale on dudanimo ha buri sembe to kanko o foto jaba zakka bawo mako heba o ba nyamale man to kawada debbo on nyamale dudanimo ha buri sembe be tiggal mo to foto gori ko yiti zakka se okamo onasi kanko bo ado man irun robe jabata shiga da shedo dada ada shibe wiata be ko caddum dada da shi ka hiza ko me ma se da haya duda warta wane yobi to
to masaba Imam Shafi'i wi ha do kam be foti be wara be nasta Ibn Tini wi an watta bingel jaba zakka baba kam ko o latti o ngazi ko o ngari mu man o jabata ko seto baba mako man itti zakka ma ye hokki goddo senda sendo man do sendi sendi awari hokki mo to do ko jaban tai wala na babon burdini hokki kanko yo hokki ben wi liman e mai liman non do senda awari hokki bi ko fu kongol Ibn Tini amma kongol Imam Shafi'i do buri manugo sembe to bingel man o ngazi o konowo ko nyamale dudani mo to do ka o foto jaba zakka baba mako heba o jipta dede ko ni do mako do to Allah fo ni be sawaba ha do kadi